Ibrahima Kebe bonnani télé radio Fulɓe Ibrahima Kebe. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Windere TV onon kala on calminama e mbaɗi kottidinde hande noon eɗen ɗo henne e ravin addi en ɗo henno ko gorko jontaɗo jonaɗo hoore mum on woni hoƴon on woni yarimayo mo yarani deɓel mo battani balamaji on woni Ibrahima Kebe te hay goto wattami présenté e leñol ngol nde wonno en jii darde makko e leñol ngol hande noon konko tigui addi en ɗo henne e ravin hande ko hidde pattam lamam hade mi haalde haydara noon en tottat Sara Bal salmina bandiraɓe. Assalamu aleykum yeɓiyankoɓe Windere TV min calmino on kala e kuuɓal min ñagani moon Allah moƴƴere amin mbiya on bisimilla moon e émission meɗen gaare dinguiral machallah hande oɗon jii min daari ɗo ko Damal Ravin Night Club hono notade gorko cubballo jontaɗo hono Ibrahima Kebe machallah oɗon gandi jaɓa makko weeɓata machallah cubballo mo yarani deɓele machallah baccani balamaji gaari mayitani mi jaltami hande ko on ummini en addi en notade ha hande kadi ko pulago tan mbiɗen ɗum noon so pulo noddi fulɓe noto ɗum musiba ha yesso ko lawol ko noon tigui émission meɗen gaare e dinguiral ɓe mbi ha yesso ko lawol hande monji machallah rewɓe fulɓe yontaɓe ñantiɓe ha jooɗi ene cuuɗi sa yi son jii ɗumen tan on beltoro kono en jiiɗo hen kadi bandiraɓe worɓe yontaɓe kawiraɓe machallah en jahat tan ƴewin ko woni nder ko ɗum no Oumar Dodo kumen rewe amen ɗum noon en tottat bandiraɗo debbo tedduɗo machallah te kadi mbaɗa andi hay goto wattama présenté leñol ngol debbo mo télé fulɓe international ɗum no holno jiruɗa jamma o assalamu aleykum Oumou Siba mi salminima mi weltima e garal maɗo machallah jamma o hande ko jamma beelemma saabu ko Kebe Ibrahima Kebe noddi machallah borom lo setto minen foof minen belti machallah jammangu ko jammu pulagu ci en même temps grand Ibrahima Kebe ko neɗɗo amen personnel radio télévision fulɓe koɓe yimɓe amen par ce que min ko ɗo jibinami ko ɗo mawnimi mais ko ɓurmi welde artinimi e nder pulagu ko télé o Tidiane kam hay goto watta ɗum présenté gorko mo télé fulɓe international joom nder galle holno jiruɗa jamma hande o Allah jarama a jarama oɗo ko jamma mawɗo e nder jammaji en jetti jomiraɗo ene wayno hande ko jamma pulagu kadi ko pulagu noddi goto e ɓiɓɓe fulɓe o wiye Ibrahima omo yette e Kebe mo jeeya cuuɗi meɗen Nguy ene wayno fulɓe gaari kadi notima to gandema 20 heures ha joni e pulagu ngu ene nooti ala fof keddiɗo hande e nder Windere nde télé Windere TV mo ganduɗa ko ɓiɗɗo pullo on woni Kome Oumar eɗen gandi kadi eɗen kuccodirɗo e banimen debbo Oumou Siba e Dieynaba Bal mo kasga e tantaji kono hani kala mbaɗanɗo leñol ngol doole muɗum ƴetti ƴiƴam mum yeeyndima ɗum holli leñol ngol donc yo leñol ngol ruttu ɗum kañum e teddugal nde wonno ɓe mbi so neɗɗo wonanima e ɓuuɓiri hande gonna ɗum e nangue walla so wonanima e nangue gonna ɗum e ɓuuɓiri Labbel Wagne holno jiruɗa jamma eyyi so wona tan weltade e jogade wellamma mawɗo e oɗo jamma nde wonno kadi noddude ene weeɓi kono notede kadi ɓuuri welde saabu vraiment machallah hande kadi pulago foof notima Ibrahima Kebe saabu vraiment ko guiɗo kadi ko sehil kadi ko makko kadi ko ni tan wawata wade machallah saabu kadi ko kursinade e leñol ngol ko jiɗade kadi e leñol ngol komo waɗa kadi golle ɓaydinne e nder leñol ngol donc noon mbaɗo noon kadi moƴƴi ko rudde teddugal guila e gurdam mum Kadiaba no jiruɗa jamma o assalamu aleykum Windere TV bandiraɓe yeɓiyankoɓe Windere TV on calminama hande noon jamma o ko jammam ko min jeeyi par ce que Ibrahima Kebe so kewni c'est normal min gara min daranomo saabu o wona collecte tan ko kawiraɗo ko mawniraɗo kadi ko ɓiɗɗo wadde kanko jamma makko mbeɗa andi weeɓata ne wonno omo darani leñol machallah omo waɗa hen gueɗe payodinde te yimɓeɓe ni keptinimo wadde hande jammo mi jotta ko mi darotako jammo ko jammam ko min jeeyi jamma onon weeli bandiraɓe gaari Fuutankoɓe notima fedde ñeeñɓe dental fedde ñeeñɓe gardagol Alaji Siley Guissé e Bayla Thiam président amen ko Daouda Dia en waɗi délégation wi yomi ha somi ari ɗo yomi haal fedde nde andina on eɗeɓe belte fedde he min woni porte parole mabɓe mi ari ɗo henne tawdorede haalaka fijide nde ɗum noon Allah jarama on jarama Dongel Aissata Mody Mbodji no jiruɗa jamma eyyi ko waɗi foof mi salmini ma chéri mi salmini toute l' équipe de Windere TV ko wona ɗum ko yettude Allah e juuɗe nelaɗo sallallah alayhi wa sallam en calmini baɗɗo sababu gaddude en ɗo woni kawmen Ibrahima Kebe eɗen gandi kawmen Ibrahima Kebe ko
gorko cuballo baɗɗo fayida kono ko baɗo ko waɗi fayida e nder rendo pulaako donc eɗen nganndi ka Ibrahima Keɓe noon so noddi ko ni tan wawi waade kala komin nangi min garat ɗo henna ko ɗum tagui hannde min mbaɗi déplacement et dérangement machallah doguel Aissata Modou Mbodji noon hay goto watta ɗum présenté on gandi ko debbo cuballo jontaɗo machallah hay mo yi ñantugal makko ngal on jii hannde jammo weɓatade machallah jon ko yima koye kalam ɗo jawi barka ba yagoro rewi ɗo ko Aissata Modou Mbodji jamanu wa machallah debbo en calminimo de passage mi salminimo no fewi mi salmini kaw Mamadou Doro Koumama mi salmini toute l' équipe de Windere TV ha yesso ko lawol wima Ibrahima Keɓe ko min e bamma ko wonno machallah hay somin ndendi génération min mbiyatmimi ko ñande fof komi gogga ma par ce que min e bamma ko mbaɗatno mogo Baba Labbo Camara kala mogiyanke ne andi hakkundam e Baba Labbo ko jihnaɗam omo waɗi honko waɗi ko heewi e carriére am hande somin darima emin kaala Pulaar labdete ko grâce à Baba Labbo par ce que o jaggue carriére amen no fewi minen komin sukaɓe juddu jeeri jibinaɓe Dakar mawni ɗo yiɗi pulaagu wone pulaagu min tawi ɗo babiraɓe moƴƴuɓe balli min tambi min jaggi min ha min jetti to min jetti ɗo hande c'est dommage so wonno sago amen ɓe tawat nafooje amen par ce que ne muusi nde ne metti nde ne min ngala haydara ko nden min jiiɓe donc hande min jettat Allah noon julɗo kala ko dañi yo yettu Allah kono so wonno sago amen ko wayno Elhadj Ba en Houleye Ba en Baba Labbo en taweten nafoore amen par ce que ko ɓen mbaɗi min tette e aar pulaagu donc so Ibrahima Keɓe noddi min hay so noddani kam mi noddon par ce que mi haalnimo nden yitere tan ƴewirtumimo vraiment min mbiyatmimo ko min komi gogga ma koto wiyam ni Aïcha ko mbiyatmi ko sa yi kam wiyam gogga Aïcha par ce que mi gogga ma bamma ko sehilam ko kawam ko tanam ko jihnaɗam ko fofam vraiment machallah eɗen dardi ɗo hen machallah e awluɓe machallah waɗɓe fayida en jii joni ɓe mbaɗi ɗo gueɗe payodinde ɗo nder salle ɗo gueɗe pattam lame machallah ɓe jimi ɗo ko weeli yimɓe fof jayima ɓe dillini salle o no pamir toon rewɓe awluɓe holno jiiruɗon jamma o machallah caggal no juulɗen e Allah rasul sallllahu alayhi wa sallam ɓe jetti jinnaɓe eɗen jetti kadi darnuɓe ɗo hen hannde o hono joom anniversaire o eɗen mbiya tan bonne continuation yo ɓooy wadde ɗum fété o kadi ko sibamno saabu waɗi sababno Aïcha on kañum addi min ɗo hen kañum waɗa marin wi minen yomin gara min dewe lettre mum ko konko waɗi sababu o hamin jettamo noon debbo toroɗo mo Diallo Bone rewano tan taballeji mo wujjani limugo lammini laammi o ko kañum jeeyi minen tawi minen darade ɗo hen min mbiyamo seedi won bonne continuation ɗum noon oɗo debbo pullo jontaɗo kañum no dariɗo ɗo eɗen namdo mi yiyande makko e hirde he no jiiruɗa hirde nde jamma hiire moɗon mi salmini gol so yimɓe yettode muɗum en calmini kadi machallah Windere TV naaɓe fof no ɓottiri hande noon gari ɗo machallah e ñalawma Ibrahima Keɓe mawnam sehilam atan kadi nalen ke ndey diara artiste mo ganduɗa kadi koye invité ɗiɗi jeeya ko ɗum addimi ɗo hen addimi ɗo ko pulaagu addimi ɗo ko endam addimi ɗo kadi sababune kami naala ko ɗum addimi ɗo hen kam tawtareɗo ñalawma Ibrahima Keɓe wiyamo joyeux anniversaire happy birthday to you ɗum mbiya toujours ɗum oto wayru taw noon pulaagu no weeli a yi hannde machallah hay goto heddaki ɗo hen yimɓe fof ngari noorade guilay ha wonɓe e média ji ɗi naalankoɓe ɓe machallah hay goto heddaki kadi ko weltare kadi ha no feewi emin ñagono onon noon Windere TV naɓe min ngala joftimoɓe saabu kala ko kewi oɗon daari lang machallah gam yaltinde kala ko ganduɗa wawa yaltude ɗum no en ƴetti Allah en jetti ƴetti kaw Oumar sehlam machallah kaw weltimama ɗum musim salminima ɗum noon Iyane Thiam no jiiruɗa hannde hirde nde e mi salmini on mi salminima Madame Bal mi salminima Doro Koumi mi salmini bandiraɓe dental ngal fof aussi hirde nde ko hirde Ibrahima Keɓe mais waɗi ɗum ko sehilaɓe Ibrahima Keɓe ene waɗi fedde wiyete ko sehilaɓe Ibrahima Keɓe e dow les membres fondateurs woni Ablaye Diallo en Labbel Wagne en ko ɓen daari mbaɗi les sehilaɓe Ibrahima Keɓe yaade Ibrahima Keɓe nde ɓe kalni minen mi yaadi jeemi hen jiimi ko miijoji mabɓe e fandare mabɓe tagi mi nadde hen min mbino min gotta nadde pel min mawni mais ko fedde darinde pour wadde social e ɓamtare ko way noon ɗum tamin naati hen hande noon ko kamɓe daari wadde organisé anniversaire Ibrahima Keɓe deuxiéme anniversaire Ibrahima Keɓe par ce que waɗi no 17 août 2019 oɗo woni deuxiéme le 7 décembre 2024 oɗo woni deuxiéme anniversaire makko donc ɓe darima hen golle baɗɗe fayida aussi eɗen jettaɓe e darde nde ɓe daari nde par ce que sen ƴeewi so yaadiɓe Ibrahima Keɓe
ene waɗi wonɓe Mauritanie won arɓe ɗon e Penda Guissé ari koye inde Mauritanie naɓe Diagaraf ari won ummiɓe Côte d'Ivoire ummi passe partout donc waɗi yimɓe hewɓe ɗe ceeɗa e nder aduna he donc yettude Allah donc hannde vraiment mboɗan tan weɓata quoi mais minen min gona haaliyankoɓe il fallait que jaafuɗo min quoi mi salmini on on jarama ɗum noon eɗen ɗo darde machallah e gorko pullo mo ganduɗa hay goto watta ɗum hannde présenté hono professeur Ndiaye mo radio télé fulɓe international professeur Ndiaye no jiiruɗa hirde nde hirde nde ko addi foof yettude Allah e juule nare sallah sallam eɗen mbiya alhamdulillah rabbil alamin nde tawno o waɗino anniversaire so tawi kadi arti kadi eɗen mbiya eɗen tawa ko yettude Allah saabu wonno wonɓe tawaka teɓe tawaka ɓe kadi ene ɓuurani ɗumen haydara to Allah ɗum noon eɗen mbiya ko ardi foof félicitation Ibrahima Kebe yo jogoro jaam saabu mbiɗa heewi widema ko bobo jaam jamanu ko renninɗo ko télé ji ɗo renniɗo di walla liggotoɓe radio ɗi renni foof firti ko omo jogdi jaam e yimɓe foof ɗum noon vraiment ko weltare mawde arde hawrude hen e arde goho e indam e inde radio télévision fulɓe international e inde dendagal pulago foof Ibrahima Kebe darani ko pulago foof Ibrahima Kebe ko miñiraɗo Ibrahima Kebe ko sehil Ibrahima Kebe kadi ko gondiɗo ko jaadiɗo kadi ko cirdiɗo so Allah saabu noon mbeɗa wawi wiide hannde oɗo saaha tokoran kuccuɗe en mbaɗo filmé o Oumar Doro Kume kamɓe fof ko jaam woni ɗo so tawi hannde min felliti yaade mbeɗa haala e télé moɗon holko firti piindi firti ko yaade ganduɗa hoorema ha kadi ha likkiki jibina ɗum woni golle Ibrahima Kebe ko waɗi ko ganduɗa hoorema Ibrahima Kebe koko liggi ha oɗo saaha ganduɗa hoorema piindi yalti ɗum waɗi yimɓe hannde foof gaari notidademo tigui Ibrahima gorko moƴƴo ɓe mbi noon so neɗɗo wiyama moƴƴo tan ko ɗon haade saabu moƴƴo ko sehil Allah machallah e kay professeur Ndiaye a weltanama merci beaucoup mi salminima no jiiruɗa hirde nde alhamdulillahi rabbil alamin Allah bandiraɗo debbo Allah jarama on jarama hande ko jamma mawɗo e nder jammaji nde wonno gorko pullo baɗanaɗo oɗo jamma hande omo hande jamma o golle makko ɗo golli mantiniɗe e leñol ngol darde makko o hulani hen jangol o hulani hen huleki omo daari jamma e ñalawma wadde ɗum ndeke noon to ɓiɓɓe fulɓe jeehi ha joguima miijo darade waɗandemo oɗo jamma omo mantoro jamma oɗo ko hunde gandanɗa hoɗma wande fayida e leñol ngol nde wonno en ngala so wona kamɓe dariɓe ɓe kamɓe lomtimen toon to lottun ɗo toɓe lottat ɗo ko enen ɗo lomtini toon minen noon min gardi koye bani ko debbo gum makko fedde mama yiɗɓe mama nenen nde wonno ko ɓe kutindirani ndo waɗi nde o yaɓɓi koyɗe makko o ari hawyti e mama nenelo o wi ɗum vraiment oɗo jamma mbeɗa yiɗi tawtorɗa sabu tawtoraka ɗum ma won ko ŋakkeyam nenne lo wimbo wallahi minne mami ar tawterede ɗum nde wonno minne kadi somi tawtoraka ɗum ma won ko ŋakkeyam nde enen ndendi hunde nden leñol ngol ndendi ɗemgal ngal goto men fof kodi wadde hen kadi lowri mum rema ɗum ha ɗigga ko ɗum addi amen ɗo e dow gardugol noon Yero Bayal Mamadou Lawel taw noon fondatrice o ko Jeewo Demba Ousmane e woni debbo mum ko wayno Hamidou Dieyni Ba en ko wayno Amadou Touré en minen fof gardi Aliou Dia en machallah Amnata Demba Dieydi en minen fof gardi ɗo en ko ɗum woni hande garagal amen ɗo ko addi fof a ñattimo jarama andi ñantima bangal machallah hande ko jamma moon ko jamma sehilma machallah hono ɗa jamma o ko jamma ɓiyam jamma mo ganduɗa ko jamma mo jiɗatmi Ibrahima Kebe sehilaɓe Ibrahima Kebe so tawi mbi ine waɗanamo anniversaire o waɗi kam invité d'honneur hay so waɗani omin invité d'honneur mi arata ha ɗum saabu ko ɓiyam ko sehilam omo yiɗimo omo teddinimo omo hortanimi Ibrahima Kebe ko neɗɗo moƴƴo Ibrahima Kebe ko bawɗo yidde kadi guila nangui woppani ɗum waɗi oɗo ñalawma hande oɗo ñalawma ko ñalawma pattam lamiɗi ko ñalawma pulagu ko jamma mo ganduɗa hande yimɓe fof ina belti hen ɗum noon Ibrahima Kebe ko sehilam kadi gadimi gollodirde koye bammakko minen gonduno badde e théâtre ha Allah hawritini min e banggue goɗɗo emin liggoɗo ɗum ha hande min woppi toon mi ari ga kono haɗani ha joni omo jokki sehilagal ngal omo jokki yidde nde so ƴetti noon invitation d'honneur o waɗi kam gardume fedde yiɓɓe mama nene ɗo e gardugol Yero Bayal Mamadou Lawel e Jeewo Demba Ousmane e heddiɓe fof vraiment hande ko welamma e weytare ala hande ñalawma famɗani hande ko 0 stress jaami 0 stress eyyi ok eyi hande bandiraɓe eɗen ɗo enen e hirde Ibrahima Kebe machallah anniversaire muɗum ɗo ɗo Raven Night Club eɗen ɗo dardi noon e gorko mo ganduɗa hay goto watta ɗum présenté e rendo Pular jiiɗon fof ne andi machallah waɗata ko gueɗe payodinde gueɗe pattamlami Amadou Dié Sarr holno jiiruɗa hirde nde alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude Allah ene laaɗo amin jettuma an Sara e teddungal ngal mbaɗanɗa kam hande haalde e hirde nde Allah hoɗi min e Lamba Camara bamum Ibrahima Kebe minen kodi
minen kadi ngiɗi juurude yaar min wiyatnomo koygale ɓiley godde leydi so jiidirani hikka ma jiinirmoɗum min e Labba Camara komin sehilaɓe ko jinnaɗo kono komin sehilaɓe ɗum mbay komin jiiraɓe ɓiɗɗo ɓii kono wiyeteɗo Ibrahima Keɓe jiɗɗo leñol ngol ganduɗo leñol ngol ganduɗa fof mum waɗi koye leñol he kañum hande walla anniversaire mum walla fansaji mum ene teddino ɗum teddinirimi hen noon wi alay saago mi ara e hirde he min gummoti ko guila galle makko Allah addi min ha ɗo fijirde ndene min tawi ko Abou Camara ene yima cosaan kanko e gawlo télé fulɓe ɗum noon min dañat hen tan ko weltare amin jogui hen weltare ɗo ala ɗo haaji eyyi kawa weltanama moƴƴere Allah e ma merci beaucoup Ibrahima Keɓe bonnani télé radio Fulɓe